coftal ɓalimen Aissatou Ly heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama kuuɓal on jaɓɓama yewtere coftal ɓalimen alet hannde en kalat haala kawodiri éliminatoire kan hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi kawodiri ɗe diɗɗe ɗe mbaɗata gam andude so tawi ɓe tawete guel kawguel amala to Maroc fuɗɗima alarba ƴaɓɓine nde ñalade arandere nde joofi ñalande ɗiɗaɓere nde fuɗɗi hannde Gambie e Tunisie goni koye fettide mamin gartu hen mamin kal kadi haala suɓaɓe gam hirodirde e ballon rek kangi hikka haalulaji mbaɗi holko saabi doggol capanɗe tato fettiyankoɓe suɓaɓe ɓe foof ɓi Afrique goto tan tawa hen tedduɓe e banggue sutugol leɗɗe ɓi Burkina o kañum kam waɗi ko hani ay hon Bibi heeɓi kadi fartangue ko meeɗa suutude kiloji temedde ɗiɗi e capanɗe tati e goho ko hande fijoji jeux walla mbiyen paralympique jofata tedduɓe mate ɓiɓɓe Afrique naaɓe tinniɓe ko ɗum woni toɓɓe ɗe e ɗum noon bisimilla. Hono gowɗen ko adi fof noon ko weltanade heɗɓe karallagal ngal Saran Doumbouya kañum e Malang Sonko hande yewtere nde jaaɗeɗen hen koye mbiyen ɓe gowɗen jaɓɓade e nde jonde Dieynaba Sow Seydi Sow a salminama. A salmitama Aissatou Ly en calmini dennagal hettoɓe RFI fulfulde kala. Anne Mamadou Fall a bismama e yewtere nde. A salmitama Aissata en calmini kala hettiyankoɓe. Al Husseini Ba no mbiɗani noon Seydi Ba toɓɓere hesere mbaadi hesiri bisimilla mono no fof ewa hande noon ko suudu walla mbiyen koye suudu RFI manen kamin goni ɗum noon min beltanimaɓe kamɓene gollidiɗo men Sadio Doucouré e kippu muɗum ñalade arande kawodire ɗen kaali ɗum éliminatoire timbi diɗɗe mawɗe ɗe mbaɗi ko hani gam hebde toɓɓe Koteska Algérie loggi ɗiɗi hakkude muɗum e Guinée équatoriale Tunisie kañum ne hawi Madagascar Maroc kam fi Gabon ko ngal ari saabu o loggi nayyi Gabon heeɓi tan ko gotel Côte d'Ivoire kañum ne hawi diɗɗal ngal fettituno Mauritanie ni hawi kañum ne Botswana ko Sénégal e Mali tan goni telduɓe walla goni ɓe ganduɗa kawani e kawdire mumen Sénégal kañum e Burkina koko teldi ɗum noon addi nipse e banggue baroɗe Sénégal koko adi fof en keɗoto Kalidou Koulibaly holko haali. emin kandi frustré on ko bettere mawde saabu ko e majjande sakkitinde Burkina Faso loggi kono e ngal pottital wona foof woni ko fewani min loggi gotel emin mbawno folde e guile e dawal aranal ngal kono min keɓani fartange loggude loggol gongol hamin batta e sakket o ene muusa saabu hayso tawi foof yarani no hanniri ni emin dartino kono min battini ko folede nomin gasniri ni e Mauritanie min mbaɗi feere hamin keeɓi toɓɓe e boowal dingaral amen no woɗɓe ni min gandi min pada banggue yo e banggue nder Afrique emin gondi e dongal min poti wadde feere foof e dartade min jilo toɓɓe. falloir l'assumer et aller chercher des points. Ene metti welani ewa en jokkat ha hande saabu gollidiɗo men o Issouf Zerbo ɓami kanko ɓami kongi Kalidou Koulibaly kanko kadi ɓami kongi ɓi Burkina o petto Burkina omo wiye Franck Lassina Traoré keɗoɗen mo. emin kandi e toɓɓere nde min keeɓi nde sabu min pi ballon no moƴƴi min kulani fijoɓe Sénégal naɓe hay somin gandi ko diɗɗal mawgal woni ɗo komin kajano ko min keeɓi ɗum min beltima Sénégal ko wawɓe bal e tuma min mbasi bal o ko ɗon ɓe ndewi ɓe loggi Sadio Mané ko petto mawɗo o andi ellaji men o waɗi feere ha o loggi e dawal cakkitigal ngal min pewniti ko ɗum dadni men et ça nous a souri. Eyo on woni Franck Lassina Traoré en keɗimaɓe kamɓe ɗiɗo fof e banggue Sénégal kam Kalidou Koulibaly holliri metti nimse e banggue mum kanko Franck Kessié mbiɗa wiya Franck Kessié Franck Lassina Traoré o andini weltare makko ko fartangue wonani Burkina Dieynaba Sow ko an gaɗattomi hon yiyande ma e ngal kawdira hakkude Sénégal e Burkina. Kalidou Koulibaly holliri mette makko mbeɗa sikki mette ɗe ɓe dañi hen foof ko Sénégal naɓe ɓuuri hen dañde mette saabu ko bettere mawde ko ɓuuri muusi foof ko gañoɗa nanna bi guila e law
gona hen ha deuxième période ar woni dawal ɗimmal ngal mbayano ɗani ni Burkina ummo rew e dow ma rew ha gasirde fin nanga nanuma loggol ɗum ɗon ala ko ɓuri ɗum musde mate wona fettoɓe kañumen kadi jeeɓi goni ɓe saabu sa loggi gotol tan anne a dartima a loggani gongol fettoɓe kadi ene woni e dingiral ma e leydi ma mari ko wona kamɓe caɗele ɗe wona fettoɓe woni mabɓe kañen caɗele ɗe koye mabɓe sa ƴeewi ko wayno Ismaila Sarr ne ko nandi hen caɗele kono to ɓuuri caɗele ɗe ɓuuri wonde fof koye gardiɗo jeeno ya wona an a jeyake wiyoɓe Aliou Cissé yo koye gardiɗo ay sa nangi neɗɗo a fayimo ta fotani fewdemo a wemnimo a hawjinimo o andani holko waɗata a wawi ittude neɗɗo pawaɗum sa ƴeewi Aliou kam mbiya o bonnata neɗɗo bon joueur par ce que a ƴetta neɗɗo mo ganduɗa ko wayno jara en ko star uji ɓeyɗi noon aɓe moƴƴi e place uji mabɓe itta ñookaɓe banggue ko ɗum wiya yo mbaɗa ko moƴƴi Fall an mate aɗa yaadi ko haali ko hande Aliou Cissé hewɓe jani makko mbi aha ko no waɗiri ni no eltiri ni walla no fewjiri ngal kawdiral o ha nano won fettoɓe hannoɓe nadde law nannaka an mate ko nden yiyande joguiɗa ko wayno Elimane Ndiaye kanko leeli natte yiyama ene waɗi kadi vidéo cariɗo e média ji rendoji ɗi kollirowo Sadio Mané mo haalda e muɗum waɗi ni jungo werlimo jungo mate ɗum foof hande tengtinta ko caɗele ɗe eyyi min noon yirum ɗum ko pecce ɗiɗi peccal gadingal ngal no mbiruɗa ni fettoɓe balɓe kamɓe kadi ɓe poti ƴeewede no feewi saabu ɗum sa ƴeewi mo ganduɗa kañum woni Nicolas Jackson hay so wona ɗo e Sénégal hay to fettata bal to ene caggal leydi ko noon o wayi saabu ɗum sa ƴeewi omo fonno loggude te so loggino ngol ɗon loggol hande hay sinno Burkina nanni goto ko Sénégal ardoto ɗon kadi koye fettoɓe ɓe no gadanal ngal wona voilà koye toɓɓe ɗiɗi garanmi toɓal gadanal ngal ko ɗum ɗon fettoɓe kamɓe kadi eɓe jeeya hen joni noon ko ɓuuri hen luggidde ko koye Aliou Cissé saabu ɗum sa ƴeewi mi haalino ɗo ñanden mbimi Aliou Cissé caɗele makko ko jogui koye pettoɓe bal holto fotta fawde ɓe ɗon woni caɗele makko saabu ɗum sa ƴeewi Sadio Mané haade ngal ɗo pettal bal o haalino to e stade Abdoulaye Wade mo Diamniadio o holliti wonde systéme mo Aliou Cissé fawoto o systéme o moƴƴani yo ƴewtu systéme o mate ko kanko hani suutude ɗin kongi si omo foti suutude ko par ce que ko kamɓe pettata bal o saabu ɗum sa ƴeewi aɗa andi ko kalanɗomo e suulde o jaɓano haale weñde eyyi saabu ɗum sa ƴeewi woni mawɗo woni eltowo kañum haalata kadi ko foti waɗede eyyi kono eltowo noon kadi so tawi o fawi fettoɓe bal no wirnoɓe yo pettir bal ni fewani kamɓe kadi eɓe mbawi darade ɓe mbiyamo no mbirɗani wona noon saabu ina wawi wonde taw kanko Aliou Cissé o anda gandal no waɗiri ɗum ni ene est ce que haaldani makko haw tampi o ronki kadi saabu ɗum sa ƴeewi hay ñande pettugal bal ngal sa yi omo ganduɗa kañum Sadio Mané Aliou Cissé noddimo o haalde makko weddimo junggo o yeehi lawol makko saabu ɗum kadi sa ƴeewi hande an aɗan waɗa insisté e ko wiyete e batte français piston yahani a dartotako o mo ganduɗa kañum woni jara aɗa seeɗi ene yiiɗi addude miijo muɗum ko jolfiyor ko waɗa an mbeɗa sikki an e Mamadou Fall ka jiɗɗo tawtude miijo mum mata a jeeyaka e wiyoɓe yo Habib Beye adde yo ganduɗa hoorema danɗowo en quoi yo won danɗowo en to ganduɗa hoore ma ko jiɗɗen ko dañen en ɗum ɗon Aliou Cissé waɗi saaha muɗum mbiɗa sikki e kippu Sénégal wadde an wadde yiyande ma o ronki omo hani rotade ɗo to woni ha ganduɗa hoore ma Sadio woni ɓurɗo mawnude kippu hande e équipe Sénégal so watti omo haalde muɗum ene weddo ɗum juuɗe ganduɗa hankkadi wonko woni e rebde ene fayi huuɗe te so yettima hen ko cuumu bongo jogori addude ko adi noon yimɓe jotto ɗon ko adi noon yimɓe jotto ɗon ay cileɗe ɗo haalde banggue jour ji ina waɗi caɗele min de mbiɗa huuli ko heeɓi mali ɓe heɓto en saabu toon ɓe ndiwi eltowo mabɓe kono ha joni de hay hunde gasani saabu eɗen gandi sa darima Burkina najo pettowo ko wi wonde minen min kulani baroɗe Sénégal yaware naati yaware e Sénégal ko jogui hande e fettoɓe ko hande ɓeɗo fijoɓe oɗo effectivement ɓe jogui so tawi Sénégal naaɓe kollirani hay Burundi hulani hay goto hulani men yaware naati hankkadi kan mbawko noon haɗen hulla ɗum ɗon ko elto meɗen noon so natti wawde tan guitten mo gadden goɗɗo ɗum ala caɗele iyo tedduɓe min darani kawodiral hakkude Gambie Tunisie ene woni e wadde eko darnomi ko gogo wonnomi anda so tawi wonko ɓeyji hen amma ala
mamin gartu hen walle ndaru non min tan dokkon kam ɗum male mi haalana heeɗiɓe ɓe ɗo joni noon en jawtate toɓɓere wonde eywa ko haala ballon jokkoten wadde ho logguɗo ɗiɗi Tunisie loggi ɗiɗi wadde goo walla mbiyen ɗiɗi Tunisie heeɓi ɗiɗi Gambie kañum heeɓi gotel ewa en jokkat haalde haala ballon ha joni alarba ƴaɓɓine nde duggol capanɗe tato hirodiroɓe ngam hebde desewal walla mbiyen ballon rekangue hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi andinama ɗum noon woni koye banggue worɓe ɓe Alhousseyni Ba Aissatou e nder ɓen fijoɓe capanɗe tato suɓaɓe foɗodirde ballon kanŋi hikka ko ɓiɗɗo Afrique goto tan tawete hen on ko Ademola Lookman ina tawe hen e ngol doggol hono Vinicius Junior ɓi Brésil pettowo toon to Real Madrid Rodri ɓi Espagne pettowo to Manchester City Jude Bellingham Angleterre najo gonɗo toon to Real Madrid hewɓe noon ɗamini ko golɗo poɗodiral jogori wonde ko hakkude ɓe tato ɓe cuɓiɗen ɓe limtuɗen e dow Vinicius Junior e Bellingham ina jeeya e ɓurɓe harade ha Real Madrid suusi desdawal muɗum ligde e champion battowo o nogasi mum e joyoɓal kono noon kadi Rodri kañum darima darde e ngam ni Espagne wawa ƴettude euro oɗon kono noon kadi Angleterre to yewti e banggue Manchester City wawa sudde oɗon Premier League Aissatou jarama Alhousseyni heeɗiɓe walla mbiyen ko teska a inni ine makko ko ɓi Afrique najo goto tawa e doggol capanɗe tatoɓe ɗum noon addi haala won holko saabi ko kanko tan capanɗe tato suɓaɓe ɓe ko kanko tan Alhousseyni ene wayno heeɗiɓe ɓe dokki hen jiyande mumen mbiɗa sikki en keɗotoɓe tan dona hunde bettunden tawno enen hay ballon ta daari ko wiyete compétition ngaji Afrique haala lague international enen pamɗi hen doole hay rawaneten ƴeewino ko goto Afrique naji tawno men ɗum woni Sadio Mané ona hikka tawaka hen oɗo wiyete ko Bassirou Soumaré diwanu Goudiri wurmone wiyete Lenkon Sama Diara e ballon d'or européen ɓiɗɗo goto Afrique najo cuɓaɗo hen wona ko haani kono noon kadi Afrique ha hande paranani wallude ɓiɓɓe mun en guiɗo moɗon Housseyni Tall e ballon d'or ɓi Afrique naɓe goto tawa hen enen ni sogonga Allah en weltaki hen e ɓeɗo yimɓe suɓiɓe oɗo ballon d'or ɓe suɓoraki o neeri ɓe suɓoraki o gandan e kamɓe koɓe weela tan ɓe waɗi hen saabu de en yii ɗum wonno ɓiɓɓe Afrique naɓe hollirimɓe hoore muɗum e oɗo saison hono ko nandi e Sékou Gracie e géré e Guinée e laatiɗo maire Victor e ɗum Bundesliga fa hande neɗɗo mo wawno ɗen ɓeydude e fotuɗo tawede hen e ɗum wonnono maire défenseur ɗum wonnono e championnat Allemagne e saison bittiɗo o ko Edmo Tabsoba ɓiɗɗo Burkina Faso komin woni Lamine Billy Baby Morde Kambi ko marmi komi wiya ɗum ɗon ko neɗɗo mana handude mum on wawete noddede wona wiigol fiigi yo Afrique tawe ɗum tawara ɓe humnana wadde ko landa kon o yettama heeɗiɓe ɓe onon on beltanama jiyande moon ɗe gaddoton e kala e saaha e ndi yewtere eywa haalullaji mbaɗi wonde holko saabi capanɗe tato fof ko Afrique najo goto tan Lookman ɓi Nigéria o hande inde goɗɗe Housseyni Tall haali ɗum ko wayno Edmond Tabsoba ko wayno Cheikhou Guirassy ɓen fof ko hollirɓe jamiragal e sagatagal e diɗɗe ɗe goni toon to Europe holko waɗi kamɓe ɗeɗo ɓe kanano tawede hen taw mataw ko kamɓe ni ɓurno handude mataw e wona inɗe kam sa heeɗima sa nani ɗum hol yiyande moon hen e ngol doggol andi ɓuri hen musde foof ko Sékou Guirassy so Guirassy sa yi ko waɗi toon to Bundesliga e golle payidinɗe o waɗi wonɓe ganduɗa han nani e doggol ngol ko Guirassy ɓuuri ɓe jeyde on ɗon place ngol ɗo anni heewi kam Afrique walla ligga kono ngol kam kanko o waɗi foof o wasi tawede no Ousseynou tawti yemi ɗon seeɗa o wi mara ɓe mbaɗi koko weeli ɓe cuɓoraki neydi ɓe cuɓoraki ngol ɓe tawti ɓe mbaɗi koko weeli ɓe défenseur burkinaɓe mbiɗa wadde comprendre seeɗa par ce que défenseur kañum ene manki dañde ene yejjite e suɓgoji bayɗi ni henna ene wawno jeeyde doggol he kono sa yi kala e saaha défenseur so jeeyama e ɗum ɗo tan heewi ardinede ko nannoɓe bituji ɓe woni attaquant ji foof kono Guirassy kañum wasi ɗum jeeyede hen koɓe mbiyata ko scandale ko hunde nde ganduɗa ene hawni kadi ko woɓɓe kadi ene mbawno jeeyede hen woɓɓe ganduɗa nene doggol ngol ko kamɓe pour ɗumen fodde jeeyede e ngol ɗon doggol ene hawni Mamadou Fall eyyi no wironina ko noon tan Guirassy ina faɗano kanko noon o limaka hen
wiyaka noon omo fonno ƴettude ballon d'or kono noon omo fonno tawede e capantato ɓe ganduɗa ko kañumen cuɓano mboɗa andi so tawama hen kadi hay goto weddata wadde noon mboɗa andi tan ko hunde nde ganduɗa Afrique foti ko tinnade no feewi sabu ɗum sa ƴeewi kadi ɓeɓe ganduɗa kañumen gonno ko Afrique wawi wadde sotinna mare wona kamɓe noɓe cuɓirto ni walla min mi famani somi tinnade sa ƴeewi oɗo saaha so en kaldi gonga tan hay sino tawi o jeenoma e capantato ɓe eɗen gandi oɗon saaha ala pettobal Afrique najo mo ganduɗa ina ɗamina wonde kañum ƴettata ballon d'or voilà ko ɗum tagui sa yi mbimi eɗen poti tinnade oɗo saaha sa ƴeewi Mahrez en walla won hen ɓiɓe Afrique ɓe ganduɗa so puɗɗima darata tan kadi joni ɓe payi ko Arabie Saoudite ɗum kadi ko foti ƴeewede kadi no feewi saabu ɗum oɗo saaha noon ala pettobal Afrique mo ganduɗa ene dari no feewi eko buuɗi ɗi noon anne saabi ɗum sa ƴeewi kadi ha tonnima sa ƴeewi Sadio Mané ndew darnoɗo nde o wiyano ko kanko omo fonno ƴidde ballon d'or kono oɗo saaha hol pettobal Afrique beten oɗo saaha ina foti ƴetde ballon d'or jeey pojomo tata walla hay 10 ɓe tan wona ko ɗon noon gandira hunde ko telɓande enen jahani eɗen ɓeydo ko jaaɗen ko eɗen usto sabu sen gummima Mohamed Salah en gummima Sadio Mané ganda hoore mabɓe ɓen poɗortono ko yimɓe ƴettu ballon d'or hande noon gonɗa ko haɓanaji wonde yooɓe tawe capantaɗe ɓe tan ɗon noon gandiren enen jaaɗen kede usti oɗo saaha kam ni yiyani ko Mamadou Faly ko tan mo ganduɗa tan ne wawi tan kono hikka noon ballon d'or o ene ɗeeɓi jiiɓade seeɗa en jii mbaɗo no Messi e Cristiano Ronaldo ko kañumen gadan ko kañumen poɗodirtuno ko ɓuuri hen hewde hay suɓagol ngol ni han hikka kam caɗele mbaɗino wonde hol bawɗo hebde ɗum ɗum noon mate wona ɗum hande battini tan e banggue subagol ngol capanɗe tatoɓe to am ha joni ala ko laaɓi hen taw min mi wawa darade tan mi wiya oɗo fettiyanke ko otan woni hikka jogoɗo hebde ballon d'or ina hewno hitande kala tawan haqqillaji foof nanga ko kaari kadi wasde jeeyede hen Ronaldo e Messi bisikki hankkadi yonti koɓe joño hankkadi kamɓe ɓe gasni yonti koɓe joño kono noon kadi no jeena wini ko hunde hawnide min golɗo doggol wona to banggue Afrique tan hay so tawi ko banggue windiyankore nde foof wol jour fettinkoɓe ganduɗa hoorema hewɓe ponno jeeyede hen min mi yani ɗumen hen ɗum tagui komi somi daari doggol ngol tan hunde Rodrigo mo Brésil ko addi hen Bukayo Saka walla Kevin De Bruyne woko nandi hen Rodrigo ne jogui ɗon place a wiyade hayso ɓeyde ko Rodrigo so arde kañum kam onano ko kawon toon Bukayo Saka ala wona hawanade mais aɓe mbaɗi ko fayodini mais hunde so wonti aɗa ɓeta ko oto heedataɓe dow c'est que ballon d'or o no suɓirte ni fawaka ko wiyete critère mo ganduɗa wiyete ko kala baɗo ni walla kala bawɗo fettude so fama dan ko ɗum woni critère o mate min mbawi famde kamɓe holno ɓe cuɓorto aɗa andi ballon d'or hay so suɓama ha gasi wona neɗɗo suɓama tan ko kañum wawi ko vote ko carte waɗete hande holgotoɓe voilà eɗen foof eɗen mbawi jaggude wonde o mo ganduɗa kañum woni Vinicius Junior ina foti ƴidde ballon d'or ko exemple tan ƴettami yimɓe gara gotanoya o mo ganduɗa kañum woni Bellingham affaire o ko vote wona wiide ko neɗɗo o walla pettobal o ko kañum ɓuuri wawde fettude bal ko ɗum tagui ƴetti ballon d'or kono wotoɓe poti ƴewtade godgol mumen ngol wotoɓe wonto tugni wona tan wiide sik so tawi noon hankkadi wonti suɓoɓe ɗam dokkama jiɗanɗa mais Sadio Mané nde fodi ɗumtoto ballon d'or won woɗɓe wotanɓe Sadio Mané aɗa ko tawi ɓe gotanimo ɓe mbi ko ɓe gotanimo ko par ce que ko ɓiɗɗo ko ɓi Sénégal naji ɓe mbi tan ko ɗum tan woni critére mabɓe ɓe gotanmo tan saabu wona par ce que ko ɓi Sénégal naji wadde ɓe natti tugnede tan ɗon ko caɗele suɓate ganduɗa hono ballon d'or ko ɗum namdi mbawa jeeyde doggol heɓal mbawa ɗum ƴettude wotoɓe natti tugnade ɗum ɗon hankkadi wonti tan suɓɓel ɗon dokkama jiɗanɗa wadde kadi ay joni ay nden nde wonno Messi e Ronaldo nde jeddi ɗi kewano hewde taf guila e lawdu woni Messi yimɓe fof hakkilal mumen ngal kono joni hunde yeehi ha ganduɗa ɓadodiri walla no wayni natti tan yawde labde mataw joni noon ene ayi ɗo gandirta ko ɗum saɓiruma hay omo ganduɗa kañum Messi ko tagui o waɗaka e capantato suɓaɓe anne Messi joni ko to Arabie Saoudite anne o woni eyyi haysono ko taw tono woni coupe du monde ɓen ɗo ko waɗi ko holko waɗi ala coupe du monde on o ƴetti ballon d'or muɗum o ƴetti ballon d'or muɗum ballon d'or muɗum coupe du monde ɓenni nde o waɗi o heeɓi ballon d'or o jaami hen o heeɓi ballon d'or Copa America waɗani Copa America min wawi wiide Copa America waɗi gol ɗo wadde Rodrigo en oro waɗi joni timminen
joni timminen yewtere nde tawa championnat tawa ka haalat tan koye haala ballon d'or sino de saabi Allah eɗen jogui rogere wonde nde poɗɗen haalde saabu won ɓi Burkina kadi baɗɗo golle payodinde Sara ewa mbimi won ɓi Burkina baɗɗo golle payodinde ewa keɗoɗen garten And a big smile appears on the face of the man from Burkina Faso. What was more standing out there was the manner in which that was done. Such a beautiful lift as he fell to his knees, put his hands together. I know he was thinking about his father. ewa ɗum noon ko kongi anglais ko kawgel eɗen mbawi wiide championnat ji kawgel mangel paatuɗi ko yowiti e sutugol leɗɗe noon ko leɗɗe tedduɗe wona leɗɗe gonɗe ɗo ene ɗeede ala ko leɗɗe tedduɗe kay ɓi Burkina o ay won Bibi o heeɓi kadi fartangue o heeɓi woni wonde hanki o heeɓi desewal gongal ngol woni laaɓi 6 komo heɓa ngal o waɗi kadi ko ganduɗa meeɗa waɗede ko meeɗa waɗede ngol woni laabi 6 mbeɗa sikki Ousseyni nana wiyami laabi 5 kono mbeɗa sikki ngol woni laabi 6 komo heɓa desewal ngal o waɗi ko meeɗa sabu suutude temedde ɗiɗi jaafoɗon temedde ɗiɗi e capanɗe 6 e goho ɗum e capanɗe tati jaafoɗon temedde ɗiɗi e capanɗe tati e goho kiloji ɗum hay goto meeɗa wadde ɗum e windere nde kala holno jiiruɗon kanko hande wunde nde o heeɓi nde ene wayno tan eɗen mbawi wiide e on banggue kam ko kanko laami e adunaru ndu foof no fotirno ko woni andi mbi waɗi koko wawno andi meeɗa waɗede kadi kanko wonno kadi ɗum ɗon kadi o watti ɗum kadi wadde ha joni kam eɗen mbawi wiide kanko heedi dow ha joni en jiyani taw mo ganduɗa kam ene rewi dow makko walla ene ɗumninimo seeɗa kam ene wiya kam ne wadde makko sinno a yiya mbi record kadi ko record makko wonno wadde kanko kam oɗo sahani ko aduna o kam kanko heedi dow ganduɗa kanko kiloji makko no foti kam gon kiloji ƴetton mi sikki ko 180 temedere e 180 ƴetta 230 kilo hawlide temedere e capanɗe jeetati yimɓeɓe il faut paama holto ɗum tolni ɗo saabu wiyede ndeɗa ƴetti kiloji temedde ɗiɗi e capanɗe tati e goho teddiki ɗum ɗon neɗɗo tan wiye ƴetti ɗum ko hunde hawnede so caggal wiyede neɗɗo nde ko ɓiɗɗo afrique najo mo gandanɗa hoore ma so waɗino saaha dañi gañanɗe e banggue koyngal nde wonno yinno wonde ko petto fuko bal Canada foɗanimo ɗum yidde nowde ɗum wallahi bamum sali hande ala heewi ko afrique ene wonanta wallahi hande wadde afrique so tawi en gummima e haalde ɓiɓɓe afrique ƴetta ha gara banggue doggol en garti ga eɗen kaala eɗen mbawi wiide oɗo banggue eɗen mbawi fofirde ɗum par ce que hande men mbi kam afrique naɓe fawimo dow par ce que ñanene yontere yawtude nde min kalanno ko way noon wonde holko waɗi oɗo banggue log lifto wawa tawede fijoji mawɗi adunaru mate afrique ene heeɓa wuuɗe walla so tawi afrique naaɓe daari hande ko wayni eɓe mbawi hertorade ɗum tan beele kamɓene kawodire mawɗe baɗoje e banggue adunaru ndu mbawen hebde hen DCW e ko nandi hen ɗum ne ko yiyande tan holko waɗi afrique ƴewata fannuji ɗi ganduɗa ko ɗon ɓe ɓuuri wawande eɓe balla hen fijoɓe mabɓe ko nandi hen haaɓe ɓuura hen hebde koɓe kani hebde ko Mamadou Fall eyyi no mbirɗani ko ɗum tigui ko noon kadi hunde nde foti lerorade kanko noon o holliti hoore makko wonde kanko laami ko fate batte oɗon sport sa ƴeewi sutugol leɗɗe sa ƴeewi kadi ko welema no feewi saabu ɗum kanko e hoore makko nde o suuti ɗum ndi a ƴeewi a yi o woyi sah hake e belemma ɗum noon hollita wonde kanko laami oɗo saaha e batte oɗon sport no mbirɗani noon hankkadi afrique foti ƴeewa tan hankkadi noon ɓe balla sukaɓe ɓe ganduɗa kañumen ɓuuri
walla jiɗi nadde e batte awɗon sport ɓe mballa ɓe ɗum tan woni ene waɗi woni haala fayida kadal ene waɗi fayida Mamadou Fall en timini ko heddi heewani mi yetta on tan heɗogol mon lobbol tedduɓe min mbimo min kaal haala fijoji paralympique kono heƴani hen min jetti hoɗɓe men min jetti heɗɓe e karallagal ngal min mbimon ha alet arore on jarama